weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo Afrique weltare Ayawo TV takkusan yoni ha toon to julomel jeeri galle Sow Aliou Mokhtar to gurel Boubou galle Thiam Mamadou Idi Morel Dane Maayo galle Alassane Amadou Mbodj ko noonne kay takkusan yoni toon to Sara Ndogo galle Barka Kadido Barka ko noon takkusan yoni ha toon to Ndorombos to galle Sukki Fatim ene jeeya e gardidi kabaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie jagorgal hono leydi kono Mauritanie ko yowiti e pinal waɗi haalande mum ko yowiti e hakkunde leydi Mali kañum e leydi hono Algérie jakka gendi leydi hono Mauritanie yowi hono batu mum ko fati hono projet ji ko fati kay e corruption fonnoɗo wadde kay ñande aljumare ɓennuɗo nde caggal keri leydi hono Mauritanie men jaha toon to leydi hono Sénégal toon de hono ñawurdu mabɓe townu ndu wi fodde hono jagorɗe 5 wonnoɓe kay e laamu hono Macky Sall ma mbaw waɗede hono loydo toon to Daka Madina Gounass goni koye keɓogal dey ngam kay fuɗɗade Daka o men kettoke hen Amadou Samba Lo to Gambie ñawurdu mabɓe kay wi wonde ma waw kadi yurnade e gueɗe ko faddi kay e jullugol sukaɓe rewɓe wawa kadi artude e ɗen sariyaji ɗiɓe lelnuno Mali ko faddi kay e kofgol juuɗe wonno ko ñande alkamisare 17 lewru ndu gonɗen ndu hakkude kay kono banqueaji ɗi e fate on station service kamɓe de kadi ɓe ƴettiti hono golle ɓe jaa toon to Côte d'Ivoire Benin Nigéria RDC Congo Jolam Jaberi ɓe jaa toon leydi hono France leyɗele dunduɗe Amérique Liban Palestine hara goɗɗe joni joni min jaño e kabaruji ɗi Allah cuuɗiɗo ƴettiɗo hen no lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro hay tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala ette a wulnat tan an joguiɗo caɗele ABC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu caɗol toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nanggata taare janowo yoga e rabbiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nanggata taare yoga e rabbiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77
901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaulaka jokkondita koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkondirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkondirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe ɓorelte e jeese men eɗen daña hen jama Amad Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fiddata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe weltare TV ceerno Amad Tijane Diallo ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibram dogam sitta rewɓe rokkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji kojjadiɗo ɓalawala darwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amad Tijane Diallo ne yawrane wonduɓe kista fibram dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amad Tijane Diallo ne yawrane ɓen wonduɓe koyɗe musoje kecceje musoje ɓalli guloji e ɓalli butoji kala ceerno Amad Tijane Diallo ne yawrane ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré so tawi on jokkodiri joni joni ceerta hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balle tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amad Tijane Diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje gorago ene yawrane ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leydi kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴetta ɗum joni moosa no foti no foro façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe ureteɗe awra ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 06 27 gorko mo melga wuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawiɗen mi yii kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott leegal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓiyi ko tawateɗen mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol-dande maayo ɓe mottede Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala tawe ɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amad Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbadden dando faade makko buruji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie ko joni min gari addande mon computer mon e ɗemgal pulare e ñalawma hande o taw ko hoore biira 19 lewru setto ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi to nate ɓotojo to toon ko miñi men wono Saydou Abouba to Likseyba gorgol taw ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sardogo no mbiruɗen e gardidi hono kabaruji men jagorgal leydi wono Mauritanie ko fati hono pinal kañum jogui konngol laamu Ousseynou Wul Meddu o wawi artude kay e jaggodiral hakkude leydi Algérie e leydi hono taw kadi ko Mali e caggal kay nde o namdono e conseil mabɓe taw kadi ko batu jagorɓe leydi ndi won namdino ɗomo wimo wonde ko Mauritanie ko haaɗi ɗum kañumne wawde kadi yaade hen koyɗe masalaha o wi Mauritanie dey ala ko tintina e ɗeɗon gueɗe haydara kono noon itara hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie jokkodiral moƴƴal woni ɗon e hakkude mumen kadi e leydi Mali ko jokkodiral moƴƴal woni hakkude leyɗele
ɗiɗi ɗe kala e leydi hono Mauritanie ɗum noon o yiyani kay halko ni caɗele garɗe hakkunde ɗen leyɗele jagogal hono leydi hono Mauritanie ko yowiti e nden ka on biyata hanana wolsidi o yi toon to leydi hono Algérie ngam kay yiyoyde toon hono nanɗo makko taw ko jagogal ko fate kono nden ka ɓe mbawi hono sifodirde wona nden ka hakkunde leyɗele hono ɗiɗi ɗe no mbiɗen e gardidi kabaruji men ɗo ko jakka gendi leydi hono Mauritanie wawi wadde kay batu mum ñande aljumare 17 lewru setto ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw ko fati kay e ƴewde projet mo loi taw ko fati kadi e jeenari fonno wadde kay ko e ñalawma kadi aljumare he kono noon de ene wayno ɓe dettini hono ñalawma o andaka noon mande kadi wawi waɗede caggal kay nde ɓe jooɗino taw kadi ko on taw kadi ko vice président taw ko tatabo cukku mum taw ko tataɓejo biyeteɗo Hassan Cheikh Baha ko kanko dey ardino nguɗo batu ndu ɓe jogino caggal nde ɓe mbawi hono yawde kono batu maɓɓe toon to diwan Trarza toon de to nokku biyeteɗo hono Bourn Darou ko debbo goto wawi toon hawrude ɗum e fittade mum saabi ɗum noon ko kanko de o hamno toon koye e nawli ko caggal kay ko kanko ni ko kurino ɗum wonno ko ñande aljumare 17 lewru setto ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon ko caggal kay de fitan arno hakkude mabɓe tawno ala ko saabi ɗum so wona sukoɓe mabɓe mbaddanno kanko noon nawli ko ɓe mbawi kadi taggal haala mabɓe nde jurno nde ɓe ɓawi kay nanggodirde ha on wawi hono ɗeɗɗudemo nde tawno wonde omo jogino hon caɗele kay fofangu ko ɗum noon wadde hakkude ɗon e makko nawede toon to safrirde ɓurɗo ɓalla taw noon ko joom galle makko nawi toon ko ɗo tigui o wawi hawrude e joomi ko ene mbiya tan nde Allah yurmotomo yafotomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala toon to tentan ene wayi noon ñande nasade 17 lewru ndu gonɗen ndu cukko préfet e joɗaniɗo toon jagorgal ko fewiti e julagu ɓe mbawi kay hono duppude toon e taw ko gueɗe ñaaɓeteɗe cuwituɗe e ɗum noon ɓe mbawi kadi wadde toon ma won toon e piccal nayyi ɗum noon koɓe mbawi kadi duppude ɗum noon ɗum foof ɓe mbi ɓe mbawi kadi waɗɗude ɗum ko ene wayno de ko ndiyanka kay ɓesgu leydi hono Mauritanie ɗum de ko joni joni ko leydi hono Sénégal to leydi hono Sénégal toon hono paaɗen ene wayno noon toon to leydi hono Sénégal ene wayno ñawude mabɓe ndu mawdu ndu ene wayno dey wi wonde fodde jagorɗe hono joyyi taw kadi gonno koye laamu Macky Sall kadi tuumaɓe e kadi ene ñaami kadi ƴewde ko fewti kadi e Covid 19 ko ɓen tigui mbawi kadi wiide wante ma mbaw kay hono ƴeewede toon taggal kay nde kanko jagogal ngal o huccodiri e ɓen e jeydiyankoɓe wonno ko ñande alkamisare 17 lewru setto ujunaje ɗe nogas e joyyi o wi wonde tan alay saago kamɓene ɓe mbawa kadi hono rewnede en hono lawol nde tawno wonde koɓe halfinaɓe ɗum guila e décembre ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ɓen kadi eɓe fodde kadi yimɓe nogas e jeeɗiɗo e ɓen kadi jaggaɓe ɗon ko fati e ngol ɗon gollal wona e ɓen noon ene wayno dey puɗɗima kañƴene rokkuɓe kadi ko koppareje ngam wiyede kay hadde ɗumen kadi hurtoya toon alay saago kay ɓe kamɓene ɓe joƴƴini kadi taw kadi ko kalisaji mabɓe ngam hulde kay yaade kay notoyade e toon oɗo noon ko Moustapha Diagne kanko noon ko kewnon addude maaro ko noon yowitno ko fate kono Covid 19 kanko noon o wawi kankone e wiyede kay an waɗe kankone loydo kadi ko fati e koɗon maaro e naw kadi waɗirtuno ɗum ni e nder Covid 19 ɗum noon kanko kam o daɗi wasi ɗum e oɗo saaha mo gonɗen o woni tan koye wawde kay hono looy ndede hande toon to leydi hono Sénégal tiwa won Peul toon de ko gendarme wawi hono jaggude wona ɓen tawde ko ɗiɗo taw ko brigade de proximité to mo tiwa won o Peul wawi kono ñande aljumare 17 lewru setto ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi jaggude taw ko maçon noddirteɗo MS wondude e on dognowo saret noddirteɗo ON wawi kadi wiide wonde kadi koɓe kamɓe waɗa boniyankoɓe ala koɓe mbaɗata kay so wona wadde trafic toon ko fatti kadi e kon huuɗo bonko tribunal mo Mbour to dey ko ɓiɗɗo e bamum kamɓe dey ene wayno dey e oɗo saaha aɓe dey dokani kay sokede duuɓi 15 caggal kay ndem kamɓen nde mbaɗanno kadi tawde ko trafic ko fati kadi e koɗon no huuɗo noddata kono chanvre indien ɗum noon ko kamɓe galle mabɓe mbawi kadi wadde ɗum oɗon tawde ko drogue e wawde kadi kadi dartinede toon noon ɓe mbawi kadi toon to ñawurdu Mbour to ɗum noon wonno ko ñande aljumare 17 lewru
ujunaji ɗiɗi nogas joyi on babiraɗo biyeteɗo hono ka danso kañum ɓe ɓii ko biyeteɗo emma ka danso kamɓe dey ko gueɗe ɗen mbaɗi noon tan ɓe kewi kadi wadde babiraɗo noon wi hujjitinima wi noon gueɗe ɗe foof ko kañum tan heewi hono wadde ɗum noon ene oɗo saaha Amadou Rey kulana haaro tan ko rolade kay duuɓi kay 15 nde tawno gila ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi aɓe mbawi kadi heɓɓadde ko wayni ko ɗum tan woni koɓe mbaɗata toon Keur Massar 13 ɓen sippere criminel en taw ko jeeyaɓe leydi hono Nigéria mbawi kono jaggue tan taw jogui toon ko brigade de recherche mo Keur Massar ɗum noon taw kadi koye gardugol on major El Hadji Abdoul Aziz Kandji ko on tigui wawi kadi bonnude kadi ɗen gueɗe nde tawno wonde ɓeeɗo kadi ala koɓe mbaɗata so wona funtude yimɓeɓe taw kadi koye ligne hani e wadde kono trafic ko fatti kadi e ɗin mede ɗin taw kadi ko leɗɗe cafroɗe ko ɗum tigui ɓe mbawata kono wadde toon joni min jaato wuuro teddungu to Madina Gounass ƴeewen keblugol toon to Daka mo Madina Gounass nde tawno wonde koye keblugol ɗon min kettoɗo joni Amadou Samba Lo assalamu aleykum. aleykum salam wa rahmatullahi taala o barkatu Alassane Oumar Mbodj mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Alassane Oumar Mbodj kabaruji men ɗo e nder wurtingo Madina Gounass eɗen gandi oɗo saaha yartere atayi e nder wuuro teddungo Madina Gounass e nder Sénégal ko taari ɗum kala ko Daka Madina Gounass ñalawma asette oɗo mo kalten 19 lewru ndu ko dawol timmugol dawol mawgol toon to Daka ngam firtude beddaji ɗi dendagal gurisalaji ɗe kala dendagal leeɗe Madina Gounass ɗe kala mbaɗi ko cente ko rocci koro wocci ha toon to Daka ɓe hen ko jaseje ɓe hen ko jambe ɓe hen ko ratoji ɓe hen kadi ko motoji mbaɗata ene gadda ndiyam ene caroɓe ɓen yimɓe ɓe ganduɗa toɓe Daka o beddaji ɗi kala lekkonkon huuɗo ko fof nan rate nan soppe inchallah mawla bandaɓe kala dawi dawol timmugol no feewi Alassane Oumar Mbodj nonne kadi ɓe ganduɗa ko wiyeteɓe ICG ɓe ganduɗa ko joguitiɓe laaɓal nokku o oɗo saaha fodde otoji 6 machallah ɓeydima e nder wuuro ngo ngam wallite wonnoɓe gaaɓe ene pitta wuuro ngo ha toon to Daka otoji camion-ngaji mawɗi ha e otoji ganduɗa kadi ko rufoji mbalisɗi kamɓe kala noon ɓe gaari no fewi machallah ɓe koddiri ɗum ko weltare mabɓe no fewi ardeɓe ɗo kamɓe kadi heɓde moƴƴere tawete nder Daka kono gollude ngam Daka e gollande ceerno ɗum ko weltare mabɓe no fewi bandiraɓe kala gaari e keewal kono kadi peewal Dakaji ɗi kala sa naati jiyata kene fewne jeeya kene haɓɓe ɓeene coppa ɓeene kaɓa ɓeene gasa machallah e wone oɗo saaha oɗo aset garoɗo so arti inchallah mawla wonata kirndol Daka Madina Gounass woni nogas jeegom ndu e lewru inchallah mawla Daka o hirde Alassane Oumar Mbodj bazal julɓe kala nana gara e cente nana gara joni Dakaji ɗi kono kadi nana gara ɓadiro Daka Madina Gounass kono kadi ngal dinguiral no laamu ngu wonata ɗo wayno gendarmerie police sapeur ASP machallah kamɓe kadi ɓe kiifanama dinguiral mabɓe ha yaaji machallah heddi koɓe gara ɓe gadda basuji mabɓe kono kadi e inɗoji mabɓe ɓe mbawa darde basuji mabɓe toɓe gonata ɗo nonne kadi dendagal julɓe kala gaari e dawol ngol dawama dawol timmugol machallah ko weltare mawde woni ga Alassane Oumar Mbodj Allah rokki en tawtorede e oɗo saaha yo Allah rokki tawde saahaji kewɗi ngam jaɓɓade Dakaji kewɗi Alassane Oumar Mbodj ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓe fulɓe andu dinama Amadou Samba Lo Allah jarama a jarama min mbi allahumma amini e dowuji ɗi duuɗa ɗi Daka o Allah rewna ɗum lawol no rewditino ɗi kadi e duuɓi kadi jawtuɗi goɗɗo kadi lawol kadi Allah kadi yantaki hen ko an uddi kabaruji men ɗo e nder leydi hono Sénégal jaɓaten ko leydi hono Mali leydi Mali ene wayno tawata ko grève barno toon ñande alkamisare 17 lewru taw kadi ko setto ujunaji ɗi e nogas e 5 wonande kay ɗin taw kadi ko banque aji hani station service aji wonande kadi leydi ndi ene riwida no fewi syndicat noon mo national o ko fate assurance ɗin banque ji ha wonde kadi e ɗin taw ko établissement ji kadi taw ko financier nodduteɗe sina bef kamɓe de ɓe mbawi kadi wono bayinde wiide wonde kay kadi laamu ngu kadi wonno kadi kañum ko mouvement mo waɗanno ene wayno koko rewani lawol wonande kay masalaha mbaɗatno ɗum foof ala foof koɓe joyni hen e gueɗe ɗen wonande noon e jonte hono ɓennuɗo ɗe ene wayno ɓe mbi noon alay saago kamɓene ɓe mbaɗa moɓodiral hakkude mabɓe nde tawno wonde e guila e mayirɗe lewru taw kadi ko février wonande e ɓen ɗiɗo taw kadi ko cadre uji mawɗi ko fatti e ngal ɗon banggal banque uji en hay ko nandi hen ɗum wonani noon SYNEBEF
waawi kay wiide wonde alsago nde ɓe goppita ɓeen ko ɓuri yawde e yaacade ɗum noon woni niɓe kadi wonde kay ko ɗeɗon geɗe kadi ɗeɓe mbiyata wonde kadi aɓe toppito wonde laamu ngu yo waɗ feere toppito ɗum ala hen fof ane nde ko rewida ɗum noon ɓe mbi noon gila alkamisa noon ɓe mbaɗi noon ɗum ɗo fof mbawa woppude liggeyaji mabɓe ɗi ɓe lowtota ko toon oɗo syndicat noon wi wonde alsago ene rewidi gueɗe ɗe ha mbawa kadi hono gueɗe mabɓe mbawa hono yoltede ha hande ko toon to leydi hono Mali ko fate noon e oɗo banggue ko wiyete hono phase régional ko pour affaire kadi ƴewde kay wawde wadde wono moɓidalal woni sembeji mabɓe wi mo leydi hono Mali ma mbaw kadi ƴewtade taw kadi ko wiyete taw kadi ko sarɗiyaji mabɓe hono nder wonande ɗin landaji kay taw kadi ko politique gonti toon ɗi ene wayno dey ɓe mbawi wiide wonde gueɗe ɗe mi mbawi kadi gasdude ɗum gila kadi ñal alkamisa 17 duuɗo lewru ndu gonɗen kikiɗe mum wonde noon kadi ma mbaɗ kono phase ko wiyete tako national waɗata noon koye nder maguirɗe duuɗo lewru ndu gonɗen ɓe mbawa kadi wiide wonde nde tawno wonde laamu sabborgu ndu e oɗo saaha woni kay koye maale yidde kay kala ko nande landaji dilloji toon ɗi ko fate kono politique yidde ittude ɗum ha laaɓa ɗum ne wayno moɓodiral wonde wono Sahel mo démocratie kadi tawde ko rendini ko ɓen taw ko lundiyankoɓe wonɓe caggal hono leydi ɗeɗon leyɗele hono tari taw ko état mo leydi hono Sahel woni Mali Niger Burkina Faso ɗum ne wayno de ɓe mbawi kay wiide kay erango mabɓe e wawde kay ko rendinde ɗin tawde ko landaji e mbawa kadi hono toppirade ɗen gueɗe ko fati kadi ɗum ɗon ko laamu ngu yiiɗi waddata ko mane kay kamɓe foof aɓe dardo e darde kay wotere ɗo ko leydi kono Côte d'Ivoire landa PDCI ɗon toɗɗima won Tidjani Thiam yo wonanɓe kay gartoɗo kay taw kadi ko e nder landa ka wona gardotoɗoɓe e wawde kay ƴamandeɓe ko fadde kay wotoji baɗoji toon ɗi tawno waɗa ko 25 lewru yorko ma woni octobre 2025 e taw ko ndeɗo hitande nden gonɗen ɗum noon ko ɗum tigui nde tawno wonde ɓe mbaɗi wotoji mabɓe toon ha won noon wawi kono dañde toon e toɓɓe kewɗe no fewi gam kay yidde kay wonde kay jeeyede e ɓen ardotoɓe leydi ndi toon to Benin ene wayno hono yankoɓe hono jeetato taw ko leydi hono jaaɓe leydi hono Benin mbawi kay hawri toon e jomumen e ɓen kadi taw ko hewɓe no fewi ɓen kadi gañiɓe toon taw ko janguji jihadiste bonnoɓe toon taw ko deggodirde ɗum noon ɓe mbawi hono dañde toon caɗele no fewi to banggue rewo leydi hono Benin alkamisare noon 17 lewru septembre 2025 ɗum wonno ene wayno noyi ko fati noon e gueɗe ko fati e nder région o ene wayno de moɓe noddirta hono point triple ɗum wonande kay taw ko armée mo leydi taw kadi ko Benin wawi kadi e kala saaha ko de ko ɓen seɓɓitiɓe ɓe ene kay ƴeewa tan kamɓe noɓe goodi ene waraɓe wonno kadi ko ñande jeetati lewru taw kadi ko janvier woni suulo ɓennuɗo o kadi ɓe mbaɗino mabɓe kadi jangu kadi mbangu noon toon to Nigéria ene wayno de hono opposition kañumne de caggal ɗum waɗi ñiŋi tigui rigui hono gardiɗo hono leydi ndi Bola Tinubu ɗum noon caggal kay nde wi hono France kadi o ɓooyi toon guila kay ɗiɗi lewru septembre 2025 ɗum noon ko golɗo watti lawol jeetoɓiwol ko amo faya toon leydi hono France guila kay o toɗɗa kay o fiila ngol ɗon lefol ardade hono leydi hono Nigéria wonno ko juin 2023 kanko noon oɗo gardiɗo hono leydi hono Nigéria kanko noon ene wayno dey ko ɓuuri kadi tawata ko lewru kadi o meeɗi kadi wonde toon ko adi kay amo kay fiile lefol ngol kadi ko toon kay o wonno ɗum noon ɓe ñiŋi ɗum no fewi toon to RDC Congo on mennoɗo ardade hono leydi ndi Joseph Kabila kanko dey o ari toon to Goma e nder banggue funnague leydi on RDC Congo ɗum noon oɗon habaru noon wawi kay bañide ɗum ko RFI ñande aljumare 17 lewru ndu gonɗen ɗo ɓen cawle woni cawle ɗiɗi woni wonande AFC mo M23 kañum e sewnde wonde taw kadi ko ɓattiɓe on mennoɗo ardade hono leydi ndi Joseph Kabila ko ɓen tigui wono mbaƴƴini ɗum mbi wona Joseph Kabila kanko dey nde arata toon nde o rewni ko Kigali nde fuɗɗi yaɓande toon to banggue rewo hono kiwutoyre joni paade ko ɗon jolam jaɓeri to jolam jaɓeri toon dey pourɗen ko leydi hono France toon ñande nasade 17 lewru ndu gonɗen ndu ene wayde hakkude leyɗele taw kadi ko Europe ɗe Ukraine leyɗele dendude Amérique ɓe mbawi noon
yindirde toon Emmanuel Macron holliti noon weltare mum no feewi caggal kay nde mbawi kono yewtude ko fayoti noon e gueɗe hakkude leydi Russie ndi e leydi Ukraine nde tawno wonde ɓe mbi koɓe ɗawanoɓe hen kono e oɗo saaha de mbawi kadi haaldude e mabɓe ɗum noon wonanimo wellamma e waytare no feewi leyɗele wonde dendude Amérique jabugal mabɓe ko fati noon e ndenka bayini ñande aljumare 17 lewru serto wi wonde ene wayno de e oɗo saaha ene ko fati noon ko fati noon e taaridi mabɓe ma wonɗo joni ko mabɓe ko ma won ujunere taw kadi ko soldat taw kadi ko wonɓe toon to Syrie e wonande ka ma won ujunnaje kono ɗiɗo wonɓe toon ɓe e oɗo saaha ɓe jinno ko ustude ɗum e taw kadi ɓen ala ko wonno darde mumen so wona kay habtade ɓeɗon jihadiste en kono noon e oɗo saaha kadi e tinnude toon e ɗum noon wi oɗo saaha de mbawi kadi ustude ɗum hani ɓen gonta hedde fof ujunere en ɗum ɗo foof ko wawde kadi wadde kay won en kayen ndenka ɗum no bayini ɗum ko Chine parallèle taw kadi ko on woni joguiɗo konngol Pentagon ɗum noon ko on bayini kaɗo haala Liban toon ko armée Israël kanko ɓe mbi wonde ɓe mbawi kadi warde toon to neɗɗo goɗɗo taw kadi jeeyaɗo koye taw kadi ko tandalde Hezbollah e nder banggue worgo Liban wonno ko ñande aljumare 17 lewru seeto 2025 ɗum noon ko fawi tan ko oruji seeɗa tan pawi hen ɗum noon ko caggal kay nde ɓe mbawi kadi wawde kadi wono warde oɗo taw kadi ko tergal mawgal no fewi e oɗo kadi hono mouvement taw noon koye pro iranien o jeeya e nder nguɗon jalngu noon e nder kadi taw ko oɗo kadi biyeteɗo kadi taw ko tergal e Hezbollah ɗum noon wawi kadi ko ɗum wawi kadi kono ilmide ɗon wawi noon wiide noon ko IDF ko on bayini ɗum ɗon ɓe mbi noon ko ñande e nder région noddirteɗo Aïta Assah Sab e nder banggue worgo leydi hono Liban ko tentuɓe ɓe jooɓi kono fitan makko Palestine ɗon gandirten ene wayno e nder Gaza ene wayno hono daraniɓe fodde neɗɗo wonɓe toon ɓe mbi wonde ummade e ñande nasade ɓennuɗo nde ha e ñalawma taw kadi ko ñande aljumare nde pettoje jorima toon yimɓe hewɓe mbasi hono pitali mumen kadi hen won hen kadi ko belsuɓe no fewi gasi ha laaɓi ene mbiya noon hono Sar Abdoulaye Sarr wondude e Haali Abouba ene celli ene jaam ɗum noon ala ko haala koɓe gondi haydara so wona yidde ñamde tan hono ñebbe ɗe ɗum noon en mbi wonde toon to natte ɓotoje to ko Saydou Abou Ba to Liksey Ba gorgol to Madina Gounass Amadou Samba Lo ɗo e haalirde ko Assane Oumar Mbodj gorko mo Sarr Dogo yo jaam jogomi jogomon